Fuutankooɓe, haa teeŋti e hoɗɓe Daande Maayo, tawde enen ko toon ɓurɗen anndireede, ko ɓuri en heewde waɗde ko kaaleten ko tuugnorɗe meɗen ko toon wonata. Eɓe njogii kala maana ƴiwonde ɗo ummori, e tuugnaade kadi e sahaa nde ari, eɓe njoganii ɗum innde. Tuugnaade ɗo ɓe koɗi ɗo, woni point géographique o. To ummoriiɓe, eɓe njoganii ɗum innde. Eɓe njogii Sidi Amel. Sidi Amel ko ƴiwonde ummoriinde rewo, ko ƴiwonde saɗnde, saɗnde, ɗum ne, eɓe mbiya ɗum funnaange rewo walla tan ni rewo, ɓe mbiya ɗum ko Sidi Amel. Eɓe njogii Ceɗɗo Galambo. Eɓe njogii ƴiwonde nde ɓe mbii Bobolon nde. Eɓe njogii ƴiwonde nde ɓe mbiyata Jeng Jengere. Ɗum ko e sifa. Ɗum ko sahaa nde jenngi e nder jamma. Ɓe mbiya ɗum ko Jeng Jengere, jenngude nde. Eɓe njogii ƴiwonde nde ɓe mbiyata Jafre, walla Jaf Jafre. Jaf Jafre ko ƴiwonde arnde beetawe tan. Nde wonnoo waɗi ɗum wiyeede Jaf Jafre, to mbiɗen ko Jeng Jengere, sababu nde wonde ene jenngi. Ɗo mbiyen ɗum Jaf Jafre, sababu nde wonde ƴiwonde Jaf Jafre arata ko beetawe, ko sahaa nde yimɓe ndawata. So ƴiwonde arii noon, sahaa nde yimɓe ndawata, yimɓe ɓe njafoto. Jafaade woni waɗde confinement, maanaa deeccude e nder hoɗorde muɗum, waasde yaltude. Waɗi nde hay nde confinement ari, sahaa Covid nde ari, min mbeɗa jeyanoo e wiiɓe wonde confinement yo wiye jafaade. E tuugnaade e pinal ngal fulɓe joginoo e gollal jafaade. Firtata ko waɗde confinement, waasde yaltude, waasde liggoyaade, waasde waɗde haajuuji muɗum, woni waɗde confinement o, so confiné. Ɗum woni jafaade nde. Ɓe mbii ɗum Jaf Jafre. So arii yimɓe ndawata. Ƴiwonde aroore tumande, maanaa kikiiɗe, ɓe mbiya ɗum lawguure. Kikiiɗe o ko tuggude mbiyen tan tisbaar faade takkusaan. Nde wonnoo arata ko sahaa nde yimɓe ngonata heblude kiraaɗe. So ƴiwonde yiyaama ene tanndila, jiyata ko jawdi diira ladde. Ummoo toon ene naata wuro, baali, beyi, nayi e ko nanndi heen. Defannooɓe kiraaɗe ɓe ngona wiide mofte kaake. Mofte kaake ɗe, ƴeewe jayli ɗi, nden wonno ko cuuɗi tibaaji, e ko nanndi heen, e ko nanndi. Maanaa gure ɗe laawoto. Ƴiwonde wiya laaw gure, maanaa so ari laawat gure. Ƴiwonde wonde noon so tanndili hakkunde futuro e gayƴe, ɗo ne waɗi sahaa mum, ene waɗi sahaa mum, kono ene waɗi hay nokku, ɓe mbiyata ɗum ko funnaange worgo. Maanaa so fii funnaange worgo. Ɗo so fii funnaange worgo, ɓe mbiya ɗum hakkunde futuro haa heɓi geeƴe, maanaa ɗo yimɓe leloto, ɓe mbiya ɗum ko tanndilanɗe booboloonde. Ɓe mbiya ɗum ko booboloonde. Booboloonde o no wiyi ɗum boobo. No wayi famɗude fof, majaali ɗi no mbayi sewde fof, tanndillo o no wayi famɗude fof, ene wayi, maanaa to bannge gite walla to bannge e hakkille miijaade wonde wonaa ƴiwonde mawnde. Kala no waawi fodde, ɓe mbiyata ma ko buntata. Ndiyam memat tan. Heddo noon heewa walla famɗa walla woɗɗa walla ɓato. Ɓe mbii ko booboloonde, maanaa buntata.